assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe aya pindi tv bisimilla moon e roɓinde men jayndiri garandi men hannde ko weltare tan wonan amen e subaka foof nde men garata amen kuccita e moɗon ko adi ɗum en jetti allah en juule nelaɗo mouhamadou rasulullah sallllahu alayhi wa sallam kokkuɗi men fartangue artude ɗo hannde e huccidde moon oɗon bandiraɓe e kadi ko mbimi ko weltare tan wonanta amen ko noon calminirten jihnaɓeɓe sennaɓe e waliyaɓe hay goto jejjita ɓe calminama ɓe ñagama duwaw ndeɓe kokkadi yimɓe duwaw ha oɗo mboros covid-19 yalta e sénégal yalta e windere nde foof saabu en jii ko hunde musde ko hunde hamnide e ñande foof nan hunde nan ɓeydo ko nde allah hokkata meɗen nde iwi e sénégal e dennangal ɓesguli ɗi foof ko ɗum woni ko ñaguiɗen ko e hande subaka nde allah waɗanta men ɗum en mbi kadi allahumma amin ko wona ɗum ko en calmini moon e mana kala on salminama inde ene wonde mbaɗi yettode muɗum no kala e subaka joni moon debbo ene yaade banu gorko amadou moussa Anne gorko mouhamadou hunare amadou moussa Anne jaam walema awale jam Dieynaba Ndongo mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder jokli windere nde kala e kuuɓal calminen ɓe ganduɗa kadi aussi ko softuɓi mbiyen kala subaka ene kuccita e meɗen ina jiiɗa humpitade tawi de ɓe cuuɓi ko plateau mabɓe Pindi TV tawi ko plateau roɓiɗo Diayndeji ɗum mbiya nden hoolare woto bonlaw ko wona ɗum mbiɗa jogui nelal ngal ganduɗa ene fayi e maɗa nelal ngal ko nen lelɗo si o wima ya muñ seeɗa ɗo tan yeeso mo nelde ko yewti ko e ñebbe ɗe noon ko limti ko ne heewi mboɗo huuli wota hokkede ñebbe ɗe on saaha sosoɓe jajaɓe mbarma agressé e lawol ngol en tout cas ɗum woni ko haali ɗum noon nen leeɗo nelal ngal yettima ko nelnoɗa kam ɗum ɗon ko salmindemo kanko nen lelɗo ko neni meɗen amona toon to leydi France ko wona ɗum Dieynaba ina wayno ko no mbimi ni ko salminde bandiraɓe yettudeɓe kono kadi wiide allahumma amin e ko duwiɗa ko oɗo rafi coronavirus mo ganduɗa hande o hammini windere nde kala e kuuɓal no kewnomi wiide ni laabi jeewi kono kadi ko ganduɗa ko ha joni guure moɗe tokose kala guddima tawi jeeyi sababu ko boros mo ganduɗa yiita ko yitere kono tampini dendagal ɓesgu windere nde sikela wiide bandiraɓe hono kala subaka assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu de passage mi salminto nene lelɗo no mbiruɗa ene aussi min mi anda ñebbe sah min mi ñamata ɗum te mi anda ɗum kanko kalɗo kanko waɗa ɗum en tout cas o salminama o juurama kanko e denndangal France na fof ɓe calminama ɓe juurama e Amadou Moussa Anne hande ko ɓuuri tengtude e jayndeji meɗen hande de Dieynaba ne wayno kabaru ko goto kabaru mo ganduɗa ko hanki jamma tigui o saami walla mbiyen o yani ummorade toon to galle lamorgo ngo woni palais de la république ɗum ɗon noon ko hooreji leydi ndi hoore muɗum caggal ko ganduɗa ko woni batu mo yuɓɓinno batu heñeranko koyon tuma noon ngun batu yaltini ko wiyete état d' urgence kam e couvre feu ɗum ɗon noon ko état d' urgence partiel noɓe mbiyata woni tan ko diwan Dakar e diwan Thiès kañumen o saaha hannde ene wayno mbiya yo keddo e galleji ɗi ɗum ɗon noon kuule goɗɗe ma ndew hen enoɓe mbiri ɗum tagui ɗum saabi noon hannde jahandeji leydi Sénégal kala pini dawi e ɗin ɗon konngudi hoorejo Macky Sall eyyi udditirten hannde ko jayde men le soleil ko noon tigui jayde gendiri nde wi ko ɓeydogol ɗi kawuji boros covid 19 état d' urgence kono kadi e couvre feu ko wiyete partiel kañum de hannde memata Dakar e Thiès fuɗɗade e oɗo alarba hannde ɓe kolliti wonde noon yimɓeɓe de kaɗama ha joni yirlade walla mbiyen yaltude e beddaji ɗi tuggude sang waktuji nogas e goho woni 21 heures ha naggui waktuji 5 woni 5 heures du matin ɓe kolliti wonde noon capanɗe jeenayyi e nder temedere kala nde ƴettuɗa so tawi a daari e ko yewti ko ha joni e ɗiɗo kawuji ɗi leydi men Sénégal heeɓi ene wayno de ko ɗiɗo diwnoji ɗiɗi ɓuuri hen hewde ɓe kolliti wonde noon won kay kuule kame pellite goɗɗe padade hannde e batu jagorde woni ko wiyete conseil des ministres rewata hen ko jayde quotidien le quotidien ko noon tigui nden ɗon jayde wi ko couvre feu Dakar e Thiès ɓe kolliti wonde ko Macky Sall uddi lawol ngol ganduɗa ngol ko lawol musiba ɗum ɗon noon ko yidde wiide ɗin ɗon diwnoji ɗiɗi kala ɓuuri hannde ene wayno juuɗe o boros coronavirus guila ndera fi o naati ɗo e leydi men Sénégal ɓe kolliti wonde de ɗin ɗon ha joni walla mbiyen ngal pellital ko hannde fuɗɗoto sanga 21 heures nangui 5 heures du matin kono kadi ɓe garti alhaali vaccin e konngudi hooji leydi ndi holliti wonde de ko leydi men Sénégal fotani o vaccin biteɗo hono Covax fayeten koye jayde vox populi vox populi koye on fannu arti ɓe kolliti wonde ko Macky Sall ne wayno de waɗi décrété ko wiyete hono reconfinement partiel yidde wi tan de yimɓeɓe kadi mbiyama duttuɗe e galleji ɗi sanga 21 heures ha 5 heures du matin Dakar e Thiès o saaha hannde ɓe kolliti
kañumen ɗi diwno ɗiɗi e nder leydi Sénégal kañumen ina wayno joopa e fannu o ɗin diwno ɗiɗi ɓe kolliti wonde de keeɓi ko yewti ko état d'urgence kam e couvre feu ɗum ɗon noon ko pelliti kes ɗe ganduɗa ɗe ɓe kolliti wonde ne faada e oɗo alarba hannde toon to conseil des ministres batu jagorɗe kono kadi kamɓene ɓe garti ko yewti ko ha joni e capanɗe jeenayyi ka e nder temedere kala nde ƴettuɗa ɗum ɗon ha joni tawate ko e Dakar e Thiès ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde noon ha hannde ɓe ganduɗa noon ɓaare gonɗen ko e guerre woni haare ɓe kolliti ko force de l'ordre woni tan kono leydi men Sénégal holitama wonde yo ɓornito hono teneji munen woni ɗin comci ɗi combat noɓe mbiri woni ɗin comci haare kono ɗum ko hoore leydi ndi Macky Sall arti e ko yewti on vaccin contre omo ganduɗa ko mboros biteɗo covid 19 ɓe kolliti o holliti kanko hoore leydi ndi o yamiri ko yewti ko ha joni ɓeɗo dirteɓe gomo witengu stratégie nationale to banggue hono vaccination ɗum ɗon noon holliti wonde de ɓoyta ɓene tigui miijo hen kono kadi so tawi yen gandu so leydi ndi addanaka ko wiyete ko vaccin yen pam ɗo faya ɗo ala ndiyam ko ɗum jeeyi sababu noon omo miijo hen beele kay keɓen vaccin moƴƴo kono kadi jalten e o rafi coronavirus jayde l'observateur nden ɗon jayde arti e ko yewti heɗen pellitte kese ɗe hooreji leydi ndi ƴetti hanki e nder on conseil mo ganduɗa kay ko urgence toon to palais de la république ɓe kolliti wonde de ko état d'urgence kam e couvre feu partiel Dakar e Thiès guddama to gudde e waktuji nogas e goho nangui e waktuji 5 subaka ɗum ɗon noon ɓe kolliti oɗo saha hannde beele ɗum wona décision woni pelliti ɗe ganduɗa ɗe kay ko ɗeɓɗe e tardude seeɗa saabu kay guila mois de décembre ene wayno ɗum ɗon ene miije kono kadi ne sikkanoma leydi ndi ruttito eko yewti on ɗon fanno kono de ko hanki talata toon to palais de la république ko toon de hoore leydi ndi caggal nde yewtide ko yewti ɓe ganduɗa kañumen goni haralleɓe walla mbiyen fannenkoɓe to banggue cellal balli ko nden de o yaltini ɗeɗo pellitte ɗe ganduɗa ɗe kay ko pellitte biyaɗe Dakar e Thiès yo keddo e koɗorɗe mumen sanga 21 heures nangui 5 heures du matin ngal kuulal ko hande tigui jamma fuɗɗoto jayde enquête nden ɗon ne loski koko yewti on fanno ɓe mbi tan ko deuxiéme vague nden ɓen peƴƴere ɗimmere e o mboros coronavirus ɓe kolliti wonde ko Macky Sall o saha hande de ɓitti hono gurnameje Thiès naaɓe kam e Dakar naaɓe ɗum ɗon noon ko conseil mo ganduɗa kay ko présidentiel juɓɓinanoɗo hanki ko tolni e waktuji joyi koɓe jooɗi eɓe jewtide ko yewti o mboros coronavirus kanko hoore leydi ndi noon o ƴetti pellitte artirde hono ko yewti état d'urgence kam e couvre feu ɗum ɗon noon ko Dakar kam e Thiès noɓe mbiri kono ɗum ko noon Abdoulaye Diouf Sarr holliti wonde e nder hono sappo e jeenayyi ujunere pawɗi temedde jeenayyi capanɗe jeegom e nayyi ka ɗi ganduɗa kay enen gonino mbiyen e sous traitement wiyete kay ha joni hono heɓama nder leydi men Sénégal nde wayno de Dakar ina leeɓi hen ko tolni e sappo e tati ujunere neɗɗo piɗaɗo e rafi o Thiès kañumne heeɓi ko ɓuuri ujunnaji ɗiɗi wadde so tawi yerodirama ɗiɗon diwno ɗiɗi kala ɓuuri hewde e fiɗaɓe o rafi covid 19 e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal e on tuma noon hoore leydi ndi arti ko yewti on ɗon conseil e stratégie nationale to banggue vaccination o holliti wonde noon mo addan ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe ko ganduɗa ko woni vaccin moƴƴo tawi addanta ɓiɓɓe leydi ndi caɗele saabu so wona ɗum en mbawa yaltude on rafi biteɗo covid 19 jayde las nden ɗon e konguɗi dabɓe kiniɗi e o subaka hannde ɓe garti e ko yewti on ɗon état d'urgence kam e couvre feu e ɗon noon ko hannde tigui fuɗɗoto sanga 21 heures nangui 5 heures du matin ɓe kolliti wonde noon ko Dakar e Thiès hono no mbiri ɗum ɗon noon ɓe kolliti de ɗin ɗon nokkuji ko nokkuji ɗi ganduɗa ɗi hannde ene goni alerte woni ko nokkuji dentinaɗi saabu kay ko kulhuli mawɗi to banggue mboroso ko ɗin ɗon nokkuji ɓuuri hannde darnude hakkillaji ɗin konguɗi jaaji ene tawi e helle jeegom e nde jayde las quotidien jayde libération nden ɗon ne arti on ɗon couvre feu kono noon ɓe mbaɗi e natal mabɓe ala une kono kadi ko yewti goɗɗum ko Aminata Touré ɓe kolliti wonde de ko won révélation mo ganduɗa kay koɗo mission biyeteɗo IGE tawi noon ko fotɓe yaade toon to conseil économique social et environnemental gam loska golle mo ganduɗa ko Aminata Touré gonnoɗo toon ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe kolliti wonde mimi ko la cible manam de o saha hannde kanko woni jopaɗo e ko yewti e fanno holko jeeyi sababu saabu kay on ɗon mission de vérification manam ngol ɗon ƴewtugol to banggue golle ala tan ko joopi so wona e nde hitande 2020 te eɗen gandi 2020 wonno toon ko on ɗon Aminata Touré woni toon to conseil économique social et environnemental on ɗon kippu noon ɓe kolliti wonde de ina waɗi composé manam ina jeeya e muɗum yimɓe yonɓe kono kadi e jeegom ɓe ganduɗa ɓe ko jeeyaɓe goomu IGE kamɓe kala noon ne wayno ɓe keeɓi ko witte hono hors de mission gam kay ɓe eto yurnitade golle mo ganduɗa ko Aminata Touré jayde stade uddata
ko noon tigi ko nden guddirten e oɗo subaka hannde hono kala subaka ɓe garti koko yewti ko hannde e participation mabɓe woni tawtoreɗe ɓe hono lawol gadunol kono kadi e qualification en poule lawol gadunol wadde ɓe mbi tan ko coup historique de Teungueth FC manam de kamɓe Teungueth naaɓe oɗon kippu Sénégal naaɓe de ɓe mbaɗi ko hay goto meeɗani wadde kono kadi ɓe gartiri Sénégal e ko yewti e scène Afrique naaɓe ɗum ko caggal duuɓi 16 ko leydi meɗen ne wayno waɗani qualifié ko yewti e match de poule ko yewti Ligue des champions africaine kamɓe Teungueth FC hanki ene wayno ɓe jaltini oɗo kippu tedduɗo ɗo e Dunda Afrique woni Raja mbo Casablanca kippu mbo Maroc naaɓe o ɗum ɗon noon ko match bi goto ɓe logguiɓe hanki e ngal ɗon potital retour ko yewti e qualification ko fate banggue hono phase de poule ko waɗa ɗum ko ɓe garti ko yewti e Messi kamɓe e ganduɗa ko biteɗo Sergio Ramos kanko Sergio Ramos noon haɗo kalten ɗo o jaɓani wadde prolongation hono on ɗon contrat makko manam ɓeydude ko yewti e contrat makko toon to Real de Madrid so wiide noon o holliti wonde ko Paris Saint-Germain ene yiiɗi ha joni soddemo kono kadi kanko e Messi ɓe joude e club goto ko révélation manam ko konngol ɗi ganduɗa ɗi kanko Sergio Ramos capitaine mbo kippu Real de Madrid suuti ɗum e nder jayinde stade quotidien ko ɗin konnguli ne wayno uddi roɓino men jayinde jewɗo subaka jeerama ndongo ko noon tigi Amadou Moussa Anne no kala e subaka koko e star udditen robinde jayndeli meɗen e kala e subaka eɗen gaddana rendo ngo toɓɓere mo gandanɗa hoorema eɗen jañño henete walla eɗen kaala henede ko woni miijol meɗen eɗen eero hen ko poɗɗen hen ko erade hande wonno toɓɓere nde ko politique sen mbi politique woni dawrugol ko ɗum wonno toɓɓere alarba hande o kono hande en jii ko kewi ko hanki en jii ko président waɗi ko hanki ko suuti ko konnguli muɗum faade ɓesguli Sénégal ndento walla faade ɓesguli Sénégal ko foti ko wonde ɓayde ari ha heeɓi ɗo yeyete ko ɗum hande min gaddantumoɗon so Allah lamɗo jaaɓi ko yiide hanki président suuti konngol muɗum nde suuti nde konngol makko ko wonde ne hankantini yimɓe nan jaaha deuxiéme vague walla nan haale haala deuxiéme vague te en jii mois d'août to wonno ɗo yeyde ha mois de novembre taw yimɓe ni mbima taw gasi hankanti ha yimɓe fof jogui ɗaminare gasi ha laaɓi hankantine ko heddi tan ko yimɓe mbiye mbaɗe o arta yimɓe o wi yimɓe gasi ha laaɓi en mbawi continude haaji muɗum ko wawno wonde foof en wawno hen continuede en jii hanki o arti saabu Allah e kulol walla o arti saabu Allah e hulde ko jogori ko wonde walla salade ko jogori ko wonde o arti hanki ha waɗi décrété état d'urgence assorti du couvre-feu partiel o waɗi ɗum décrété hanki ɗum o waɗi ɗum tan koye guureji o waɗi ɗum ko hulde tan mataw ko toon ɗum ɓuuri hewde walla koye ɗiɗo région ngaji ɗiɗi ɓuuri hewde ko ɗum waɗi o huuli ɗum ha o waɗi décrété état d'urgence partiel sen mbi partiel noon wona hunde tan yahore ha ko hunde tan mo gandanɗa hoorema amo miiji mataw hakkude ɗo e nden ma wonno wayi o waɗi ɗum décrété joni noon Amadou Moussa Anne ko ni woni konnguli président hanki nde o jooɗi nde o waɗi nde jooɗi nde amo yiiɗi yo yimɓeɓe gartit hakkillaji mumen ko ɗum woni ɗi konngol mo suuti hen ete sa wawi artande hen yimɓeɓe ko noon tigui jeenam ndongo no mbirɗani ko noon mbiɗa sikki no jayri ɗi kaalirni kadi ene ɓeydi laɓɓitinde gueɗe ɗe kanko hoorejo Macky Sall eɗen mbawi wiide ni omo jeeya e yimɓe ɓurɓe leelde wadde décrété hon ɗeɗo gueɗe saabu nde oɗo deuxiéme vague hande en mbawi wiide ene gonani e makko eɗen e nder makko guila mataw début mois mo ganduɗa o ko mois de décembre woni darorde muɗum nana tolno hande presque lewru fawndu donc guila nden eɗen jii ko temedde kawuji yimɓe goni e ha joni e limde kono kadi e pitali keddotoɗe hen ɗi hani e ko yowiti e wonoɓe to banggue réanimation woni walleteɓe fofano ene ɓeydi ha hewde ɗum ɗon noon hulɓinima no fewi ɗo leydi men heddino hono capanɗe hen sayini ha nogas to banggue sous traitement hande eɗen jaara e ujunere fewde to banggue sous traitement wadde firti mbiɗa sikki omo jeeya e hooreɓe leyɗele lelɓe wadde ko wayni hen saabu leyɗele cathiri men ɗe foof kañumen hay école aji guddi won hen kadi ko heewi donc kankone kadi aussi mbiɗa sikki ko miijonoɗo wonde est ce que leydi men ne wawi supportude ko yewti on deuxiéme vague ha tengti hoto banggue ko wiyete ko faggudu ɗum ɗon o haalino ɗum mbiɗa sikki e batu toon to hono centre conférence Babou Diouf gonno toon to Diamniadio kono ko wawno hen wonde foof kam déjà kuulal ngal artirama ɗo ɗum ne kadi wona bettere ko hunde ganduɗa nde ene ɗaminono saabu nde ɗum ɗon ari nde o haalino ɗum wonde yo yimɓeɓe jokku ɗoftade kuulde saabu rafi o nan ɗo ɗum ɗon noon yimɓeɓe hankadi no goto fof wi mi heɓani bandam heɓani walla mi yiyani keɓɗo wara fe o wodani ɗum hatta kam wadde ko mbaɗannomi hatta kam hono ha joni waɗata kam ɓornade masque walla duumade hen saabu eɗen gandi ɓe ganduɗa won hen masque uji en tampinimi no fewi kono ko ɗum jeeyi sababu rafi o hande arti e mbadi doole saabu eɗen gandi wona leydi men tan leyɗele kewɗe hono keeɓi on ɗon fannu donc ɗum ɗo wona hunde ganduɗa nde ko hunde bettude wonande leydi men Sénégal en tout cas min personnellement wona hunde bettudemi mbo ɗamini kadi aussi won pellite goɗɗe ɗe ganduɗa enen jogori arde ɗen
pelliti so ngaroyi jeenaba mbiɗa sikki ma won heen hadde yimɓeɓe hono ko wiyete surcharge manam yimɓeɓe ɓittodira e nder ganduɗa ko woni auto ɗi to banggue transport kono kadi ɓe ɗamini pourquoi pas hay uddude won certaine diwanuji woni no wayno ni hadde yaaha garta e nder leydi ndi ɗum ɗon foof ko kulɗe ganduɗa ne mbiɗa sikki hande e oɗo conseil des ministres président Macky Sall ene wawi tigui ha joni artirde ɗen noon kuule surtout noon to banggue transport o surtout to banggue jeereji ɗi woni ɓittu yimɓeɓe saabu eɗen gandi a wawi wiide yimɓeɓe yo ɓorno masque ji walla yimɓeɓe yo ganduɗa yo kormo kuulɗe ɓe kormaki et puis sa naati hande transport ɗi ko jiita ko no hulɓini sa naati hande jeereji ɗi ko jiita ko no hulɓini ɗum ɗon ko yimɓe ene limtodiri mbiyen en ɓiɗɓittodiri e nder ko ganduɗa ko woni hono ko limtuɗen joni to banggue auto ji kono kadi e to banggue jeereji ɗi wadde mbeɗe ɗamini en tout cas so tawi kuule goɗɗe ne pawto eko yetti e oɗo hono état d'urgence e couvre feu partiel Dakar e Thiès mbeɗe ɗamini ko transport rewata hen kono kadi eko yetti e gueɗe jeereji kono noon kay Amadou Moussa an ko ɗum woni mesure aji paɗaɗi ɗi e président hande to so jooɗima so Allah lamɗo jaaɓi e ko noon tan ko yimɓe ko erago tan min mbaɗata e moɗon oɗon bandiraɓe ɓe hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe e kala to min mbawi nanede e Doudou Baba Adama nde min mbaɗi erago ko gandanɗa hoorema ko yimɓe ene poti renade ɓayde en jiino wayni yiyete ko président somo waɗi hunde walla o waɗi décrété hunde ko wallude ɓesguli ɗi tan ko wallude ɗum kono eɗen ne ballen koye meɗen Allah walla meɗen saabu sa yi won hunde waɗama rek ko wonko tagui ɗum o waɗi décrété ko waɗi ko décrété ko andude tigui wonko ɓesguli ɗi ko gone makko walla ko andude wonto tolna surtout to banggue rafi wonto tolna surtout to banggue rafi no mbiruɗa ni en jii hankkandi mois de novembre août kam so yino ha wiyama iwi octobre septembre ha novembre hande walla ha hande janvier o wayino wayni hunde en hulɓani no fewi ko wadde e erago tan no yimɓeɓe gartirita hakkillaji muɗumen mbaɗa ko foti ko wonde inchallah eno mbiruɗa ni mesure aji ɗi ɗo mo artu hen meɗen hande so jooɗima so Allah lamɗo jaaɓi ko wona ɗum koko ɗo min mbaynirto bandiraɓe hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe ayaw men Pindi TV e ñande foof kadi ko weltanade moon tan nomin mbiranni ko weltanade moɗon eko kettoɗon amin ko weltanade moɗon eko mbatton ko commentaire uji à tout le temps et à tout le temps machallah amin belti hen ha no fewi wona ɗum koko ɗon jettirten jaranaten o keɗan non men caméra Mansour Sow alliance Thiat e assistant makko Amadou Touré en jettiɓe en jarniɓe aadi men ko janggo so Allah lamɗo jaaɓi